pino jiwo hala kam uttira wata uttirde ni mi yehi mi seediti tawi ɓe naɓi jiwo ɓe accimo ɗon quelques instants ɓe accitimo yehi si mi holino ɗon mi waɗi vidéo minni donc jiwo on so kama hara mi naati erreur c'est pourquoi je me suis déplacé minni ko ma mi yaha mi yehi ha mi hewti mi tawi jiwo on accitama wonɓe wadde vidéo ɓen foppe yiiɓe jiwo on tigi tigi on o heƴi e jogue autorité on tawta ko yimɓe ɓe mi halta inde mum mais responsable ɓe yimɓe puusa e ɓe woɓɓe soke sabu no bonni mais ɓay haray komo maɓɓe on ɗon ɓe defanda mo se woni wowlayɓe goonga jentaɓe woni nunɗuɓe hande enen ka réseau sociaux ɗo mi nalde yennaɓe yo Allah mais ene wonɓe ɗo ɓen fof yeruɓe mi yiyata ɗo ɓen ɗo onon ɗo fof hay goto momi yiyata réseau sociaux ala ko momi yewtidi e momi yewtidani mais min miɗo hiɗi jentagol goɗɗo mi ɓeydo par ce que vidéo ma mo gotoɗa wowla mi heɓa 10 vidéo ɗum ɗon fof ko si tawi hiɗa mari needi ko en fait tu vois donc onon ɗo fof enen ɗo fof e yennata donc sa i jamano darden ɗo no addana en kado ma no jenti en c'est parce que ngala kadi yennugol sinan ɗum haray no woɓɓe ari commentaire no yennude donc enen hiɗe way hande wa darotoɗo e gangunal koye suɓu ko gueren min si mi ƴetti exemple han nomi fewdorno noon e nomi fewdori hande nomi tawi changement waɗi forcément sa sivama a heɓa e nedi ɗum ko obligatoire siɗa faala respect siɗa faala teddungal siɗa faala évoluugol ka aduna ma a wari réseau sociaux que ce soit ko artiste yo ma ka blogueur jo ma acteur jo sa suɓali ko waɗa a heɓata respect aduna donc onon ɗo fof la weltani on ko yimɓe ɓe mi yiyata tunni en andinirame sabu ɗum ɗo waɗa e andiniren quoi donc hara mi ƴetti ha ɗo hara yo allahu lan ɗon wallito e heɓen ko waɗiramen ɓeɗon mi souligne kadi piw gotum très important ko ɓe woni ɗon on ɗon ko réseau sociaux ɗo men andiniri ko sabu o probléme mais kanko e activité guiné mama africa ɓe andiniri donc on ɗon mi heɓi holare makko salma on ɗon kadi mi andamo mais la woymo yiwgol donc o ɗaɓɓaniɓe wonunde moƴƴere mais ko honto probléme o woni nini jama on kadi no sikkude ala ko ɓe ala nodduɗoɓe wo parce que déjà ɓe dowaɓe partageande live on kala nodduɗoɓe bon miɗo falama waɗangol goɗɗum ta jonnu goto ko honto wonɗa parce que ɗo gandi kamen ɗo nde woɓɓe no wallude woɓɓe no fallude quoi e hino en ɗo en fof si tawi numéro affichama ɗo kala falaɗo ɓe wallude yo walluɓe ta rencontre ɓe fus si tawi ko yewtudugol e maɓɓe téléphone ɓe faala wallenɓe ɓe yewtida e maɓɓe téléphone si tawi ɓe mari ko ɓe okkoraɓe 1000 francs 2000 yo ɓe waɗanɓe si tawi ko goɗɗum ɓe jogiti kala ko kuti min paasiɗi mi ƴetta e mbuuɗiya mi ƴetta e mi naɓa siko vidéo waɗe kono kamɓe on acciren ɓe ni yaltingol déjà e vidéo donc ara mi ƴetti haala kan ha ɗo e kadi sulji ɗon kadi numéro ma Orange Money o jama on ko watta ɗon kala waɗɗo kadi o yaha kadi tawi ko woɓɓe ɓe wona Europe ga ɓe faala PayPal ma ɓe faala rip ɓe waylan waccangol message mi naɓanayi ɓe quoi mo be ko waɗi wo so tawi ko hande e janggo e waɗa live on be ara inna mi waɗi ɗum ɗo muma suka menen ala programme jamen ni minen ko waɗi mi waɗa kañot goɗɗo naɓata mbuɗe jungo ndi fayde fiwata goɗɗo inno ha ko natini yaltiri ɗo on faami on numéro Orange Money Beauté Plus on noka compte makko Facebook en gros so yeehi ɗon ha o gayni o windi o yiyay numéro wal ngal ɗo mi titta numéro wal ngal si je me trompe pas bien fiɓe anda ɓe ribon ɗo wayla windangol mi windani ma min joni fi ribon tu peux m'envoyer je vais gérer ça tout de suite en instantané ɗa waya dugo PayPal. Bah j'ai pas de PayPal mais j'ai un moyen pour t'envoyer pour que tu puisses recevoir tout de suite à l'instant comme ça okay. C'est réglé numéro anga ko 600 numéro anga windengal lega numéro angal ko 600 awata epengul go numéro on to non mais epengla nga ko mi ditana be woni himbe quoi 600 do sa tunge foppi yedo jonjon non la epenglu ay sa dictali do wobbe fal jakko parce que réseau ji din wawata ko duman na go wobbe windani be windani ga numéro ji quoi epenglu nga wobbe windani numéro ji ka fenande wala wobbe yurmende no do min nodditi Aisha mi expliquani mo min mo jon men yetti proposition naɓugol mo Conakry o ini ko ɗon ɓurata on ɗon kadi proposition ko woni waɗugol kon o waɗanay ɓe donc yimɓe bus fuɗɗi lan noddugol min ɓe hiɓe arde Conakry donc
mi inimo Big Soul yo walla mi yewtida Big Soul sabu pi ngoto minimo mi yi Big Soul gagnot mo auditi on no avancude mais ko hombo jonnata ko laabudo hombo parce que numéro membre de famille be mabbe go wadanoma wobbe wadino video wobbe ko do woni nabude mbudi dinno goddo anda on to ikkori donc enen do en ari do me wodi no déjà jogitibe numéro no noddede mbudi go no nabede no kono yumira be ngala hendade yimbe buyno dilam be ni lambote menen fala be nabangol goddi mini be okay mini be bayi la mari frère be ga men ara me yewtida wada yeso jama on fop ko fi onum anga sikay da mo iberde anga sikay kwa honnête ha ukoda e biwi jigo anata ko yaltata ko fi dum mi jabali mbudi goto baadi taw million ji di oda di dum kadi ko e jo voisine jo mabbe mi nabidi on non hay me yewti joni oni la so transfert mbudi minimum d'attendre d'abord mais de mari wadugol lay si men gayni après mi nodditemo parce que ni ko mi on do mi danaki quoi parce que mi hiru ha 8h mini simi wali ke do mi wetore mini yo mi jodo donc mi continue donc mi arti do kadi ni wawali ay huntade mi jultum ko diantum mi yarita parce que tay ronkere no nangilam donc be ari mais problème non der ton problème on kon nun sago jama on kala ko yo hi u yummira ben si wada naybe ko don min e jama on taw busme woni habude parce que imaginez bimbi téléphone ango ni chaque seconde chaque instant téléphone ango no sonde o ala woni ko WhatsApp woni ko messenger mi décrocher ata joni mi wawata noddudo wo ami do falabe wadande accume hiida minabe sa wada naybe ko nder sutura parce que enen do fo sen ni e wada naybe filmembe e yeba be buri ko be yebi konkati so remarki min la naborno bazenji ko mi nabori kon hayni jonnalbe parce que no mi yiri be no mi no si va la Guinée on don nabuno be nane ko butti ko jonni be bazenji 6 kadi 7 di ko est-ce que na di 12 dara do star mo dara do star jo ay ko le sonji aba mere ka VIP baba o frère jo inalo da frère aru dara do star mo ngoge moni meno moni meno borni mo da photo wangal ko 15 bal ko 15 bazen kanyo 2 millions mimis jonni beaucoup bazen non na ko mi na be bedo mimis ye ko no be watta di bazen ji don fo be holta be ya ka o ya be fejja do nyande be adan onno gando fermi boutique kunkunge ono ho yatande kat no ran kango tigi orandi toyke ko police kon ngari woni ferne yaltina nela photo al moni men gal Allah mo mina ni no kuma jium ko fudino ke tu so mi tippinde billahi mi da hajja yalta ilay ko le jube seda yo dingi jube seda awa jawni jibe hawo yara on do ngata taw ala sappo ay wula adra on ajja yo iwa ko birdi mabbe mo fuddi na derto ajja do ajja ko gore wona ya ka falla wonde we mo ajja fi Allah mi jeegi no habede ajja ko gore mo ne habede ko mi woni jerde do accu ko men ndi woni yewtude fi mariage aye gitino tapu hore mande ton no la nino fi jogol trota ande kadi do trota no ajja no ajja ande no elti ajja dan pare bay wallahi la we alsina ande programme alaka ande do ni ko mo be ko mi kono abi gaso kono de wonda inde makko nim dar smela WhatsApp makko ko adra le serviteur mais adra le serviteur dari sayi min wa mi hawti do tun direct min ma mi sulma hiwe mi jodi mais kono ngai ar gite mare de wadi te mi wadi bini ande babe masa gayni do be duanto mabbe weltana wa en fait c'est mon oncle direct ok on do babe kono vous ressemblez bizarrement vous ressemblez ale ko biro makko nande mum biro makko nande be do
Man, vous vous ressemblez grave. Sam carrément, maman. Ouais, vous vous ressemblez grave avec ton oncle. Il y a une Tinde non njandi de ankadi. Bila. Front National, phone and the dog I Eh, o connectaki nan, ino dimo me o connectaki. Dasi c'est bon. Voilà, on Nova, voilà. Darga, adana numéro ma commune da m'appel direct chulo. Nuno nadi si invité de moi ngara. Ah, Nova no arde no mo arde ko ami ndani mo jono winter mi. Okay, chulo. Abom na bane altina. Adana mino da m'appel direct. Chulo yana pemba do. Wallahi garso ne jangol hala goddo wala fiye wallahi musa. Kono la mane bien, tane bu de vrai lam. Non, mo sanzare. Neta dilla no ko 13 mam faye mi jogi neta. Altina gere nini da reserve ne fiye storu zuma ya. Atune nini la bonni satorus billah. Oh, mina ni wo satorus no yani gla. Ose sengo Nani wada Satorus kadi? sengo ko nganga Satorus no yani min ma wala wawde Wallahi jubbe be mari problem de matiko fena and we throw ba. wallahi Yo ma no de pika pay no di mi bulani mi yeso ma. Oh. Satorus no mari problem e bombo ko Allô? makko. Oui. Oui la. Donandela. Mini mendi ke buɗɗi. Aha, runo mengandi. Thank you so much Lama. Jonno na yaltude ni na yade ka boutique. Jonno ko simyoti to mi noddaw. Okay. No, wondo ta yudo. Ta jiporo hayo to ya. Okay, problem ala bola Merci. Altina. No, Lama. Mi adi 1 million 600 fi ay bordon pasi quoi. Okay, problem ala. Alsina. Ino mina ni wo Satorus no yani Yo morto yani kono. Chulo sagani live nga jeja na ila mandara so munyantola. Okay. Minka di jeja ne lange minka la monana. Chulo ini bila. Minka di jeja ne lanka. Kombe vala. Andi ko chulo andi ko chulo monana no do mo do inde mo feiti. Yo. Bye. Chulo hakku nganda chulo monana do ne tay 18 heures net altina chulo monana tay 18 heures net do da do. No mi muende la ndoko minaila jo yaido pari warti wada li live comment de fois mo so Hakku ni Allah nyam do nyande sino bi live yi mo dani kam. Gumen no ulbini goy. Luego fit vem. Oui grand. Non? Oui so. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu warahmatullah. Nalato. Oui ça va. Alhamdulillah. Doni me are famille situation qui est bien. Doni ko walli tagol be quoi. Ok, y a pas de problème. Ko saku jël fall don so dangol be ari. Ari ko 3 sacs me fala so dugal grand. Ok. Doni mi watta don saku goto. Merci beaucoup. Oui, madame, chulo. Mina bana ma numero la ma. Na bana grandjon na bana la ma direct. Lande to si lama no mari to connection. Musi mo mari to o numero ma ko. Saku ko jelu ko 300,000 ka. 300,000, 290,000 wadu 300,000 tout ça va. 300,000. Ok, chulo la na. Yo na du numero madame abi princesse abuzen langa abuzen alanta. Mam chipili. Na njomba. Selu firu no. Mika na njombi. Dono wada hata wonde do sibiro jomba onon de do muri hala hata wonde do sibiro jomba acceran do yandi fiyan Princess. No, si alla onja bi enzera il faut. Princess afala la afala. dinali saku par rapport au reste de l'argent quoi. T'inquiète grand, enzera il faut do quoi, t'inquiète. Problème là. Grand Mario. Alsina c'est bon mais to. Alsina. No, mjeji ma garçon wonen seda. No walla tumi ha ko dum do ma andi ko dipi bimbi dano wi ndugal do. No mama du ndani Amelen do. Alsina. Ay wonande me modérateur lay to say goddo no wada wasere di jippi mo quoi.